bandiraɓe musidɓe on calminama on juurama on beltanama min calmini moɗon ɗomin gono salminde moɗon tawi koye kolgal kumpital media woni 2K TV hande garden yewtidde bandiraɓe koko fewte nafoore lekki enen fof eɗen gandi lekki wana sara e bani adama eɗen teski noon e nder diwan meɗen Fouta ga en heewi ɗo wiyatno en leyɗele meɗen jaɓata leɗɗe ɓesnoje jaɓata ko wayno mango en ko wayno banane en ko wayno orange en ko wayno limon en e ko nandi hen kono mbiyen tan bandiraɓe ɗum ko funti wonno ɗum natti haɗum laaɓi leydi men ala ko jaɓani kala ko awa e leydi men to bangal lekki ɓesno ko wiyete ko fruit ma yi hen gartam ɗum saabi garɗen yidde hollude yeru en ƴettata yeru tan goto ɗanni en ko wiyete ko Alassane Sy o woni ko Amérique o jeeya ko cuuɗi meɗen Cankon Ɓoggel kanko o waɗi investir koko wiyete ko en e leydi o waɗi ngesa pattam lamiyo o waɗi hen limoŋaji e ko nandi hen baɗo ngesa hande o enne nafoore mawde nana yalte nder hen kadi o holli yeru yimɓeɓe ina mbawi naftorade leydi men tawa ne mbaɗi e gese mumen leɗɗe ɓesnoje kono ittata ne ndema e nder hen yeru muɗum baɗo ngesa bo holliri ɗum eɗen gandi ɗeɗo leɗɗe kam machallah so tawi neɗɗo wi wona fuɗata e nder diwan men hankadi eɗen poti yeddude ko wasi tan wiide enen jaɓen ruttade e ndemri noon wona remde maar tan walla remde gawri walla remde ala sa nani ndemri tan a yiya cintu ɗum mbaddata henen hay ko wiyete ko ene leɗɗe ɓesnoje jaɓen tutade leɗɗe jaɓen awde mangoje gawen limoŋaji papawuji banane en e nder galleji meɗen Allah kadi ne rokki meɗen eɗen jogui leydi janji eɗen jogui ndiyam ha heewi eɗen jogui nangue seeɗa effort sen mbaɗi ɗum tan wodata ko ɗum nafti meɗen wadde noon ne yeru o nani mbaɗe no Alassane Sy waɗini en wonano moɗon yeru onon ne dañon nder hen hewɓe mon onon ɗanniyankoɓe oɗon jogui leyɗele nangga en leyɗele ɗe jilon ɗe ɗumen kayitaji son jilin ɗumen kayitaji mbaɗen hen investir mbaɗen hen mini forage uji mbaɗen hen solaire uji mbaɗen hen ne yimɓe ne liggo e nder hen wonana ɓesguji mon gartam ha heewa ko gonga wonɗo mbaɗon investir ha heewi kono kadi paamen leydi men ndi en eɗen mbawi dañde ko ɓuuri ko coynotoɗen e ɗamoji goɗɗi tawa sen dirti leydi men ndi en gawi hen leɗɗe ɓesnoje ɗen ma en dañ hen gartam ha heewi par ce que en teskima mango sono so saaha mum heedi ko million ngaji jaltata e nder gese hen so limon saaha mum heedi ko million ngaji wadde noon en ɗum so tawi en batti hakkillaji tan e gese meɗen ɗe leyɗele men ɗe ɓaade eɗen gandi leyɗele men ɗe ne goodi eɗen gandi leydi men ndi no moƴƴi eɗen gandi eɗen jogui ndiyam eɗen jogui nangue holko haɗi enen fof kuccanen e wawde wadde gese tawi ko gese baɗoje fruit ji ko woni limoŋaji muɗum woni orange muɗum woni mango e muɗum woni papaye mum e ko nandi hen sen belama kaɗen ɗone sen mbaɗi ɗum tan en jeren nafoore kadi e goɗɗum mbaɗen henenne ndemanteri sewo sewoji so en waɗi am noon tan waɗat fayide wadde bandiraɓe sehilaɓe musidɓe ko ɗum ɗo wonno 2K TV ko addanno moɗon tugnade e baɗo guesa ba ganduɗa henni guiɗo men sehi men o wiyete ko Alassane Sy o woni ko Amérique o jeeya ko cuuɗi meɗen Cankon Ɓoggel tawi o waɗi baɗo guesa o hollude yimɓeɓe henne ɗum ɗo no wawi naftude enen ne garen gabbirɗen e makko gaga Allah ne rokki men leyɗele eɗen doni ɗum eɗen dontina ɗum
kono calɗen ɗum loppite e juuɗe meɗen